النار وما يقرب إليها من قول وعمل، ونسأل الله سبحانه وتعالى جنته وما يقرب إليها من قول وعمل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن لو شئت سهلا. اللهم سهل لنا أمورنا كلها ووفقنا لما تحب وترضى. قال المؤلف رحمه الله: والأساس الذي تبنى عليه الجماعة هم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم ورحمهم الله أجمعين، وهم أهل السنة والجماعة، فمن لم يأخذ عنهم فقد ضل وابتدع، وكل بدعة ضلالة، والضلالة وأهلها في النار. Karamokoojo moftindirɗo ɗiiɗo konnguɗi, o wallifi, o maaki, ko woni ngooroondi ka tawata ɗon jamaa on no mahee. E muuɗum tugalal ngal ka tawata ɗon jamaa on ko e hoore mum mahotoo, wo ko wondiɓɓe Nulaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam. Kala ka wi'aa jamaa, haray ko ɓen ɗon faandaa. Alo? Mi nodditay on, meɗen e darsu ɗo. Inchallah. O wi'i, ngooroondi ka jamaa on mahetee ɗon e mum, ko e wondiɓɓe Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam. Si a nanii no innee jamaa wonɓe e goonga ɓen, ko ɓen ɗon. Ko waɗi ko ɓen eggi e Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam diina kan, ɓe rondii kadi donngal kaliifu on hewtingol mofte ɗen fuu. Kamɓe ɓe yi'u Nulaaɗo, ɓe gomɗini mo, ɓe janngi e juuɗe makko, ko kamɓe woni taalibaaɓe makko ɓen. Si ɓen ɗon innii Nulaaɗo ko ɗum maaki, haray no anndaa ko ɗum ɗon mahetee e mum ka diina, e ko wi'etee kon goonga on fof, ko ɗon yiltetee e muuɗum. O wi'i noon, yo Allah subhanahu wa ta'ala wele ɓe, o yurmee ɓe ɓe fof, o yurmee ɓe ɓe e meɗen en fof. Wo ko ɓen ɗon wi'etee ahlu sunna wal jamaa. Si tawi ko dammbitannde sellunde nden, ka ahlu sunna wal jamaa hara na nodditagol, ko e ɓen ɗon, e jokkuɗo ko ɓe jokki kon. Ɓen ɗon wi'etee ahlu sunna wal jamaa. O wi'i noon, kala mo ƴettaali e juuɗe ɓe diina Allah kan, haray on ɗon majji, o wonii kadi jom bidaa, o bidi'inike, o majji, o bidi'inike. Jooni noon, kala ko wi'aa kon ko bidaa ka diina, haray ɗum ɗon ko ka majjere kontetee. Majjere nden noon e yimɓe majjere ɓen, nden fof ko ka yiite mooɓetee bugee, yo Allah dandu en. Asharhu, sarhugol ɗii ɗoo konnguɗi. O wi'i wo ko muallifu on wi'i kon, wal asasu alladhi tubna alayhi al jamaa, ay min al jamaa alladhina hadha sa'nuhum. Ma ɗum manil jamaa alladhina hadha sa'nuhum. Ko lanndoto woni. Jooni noon ko hemɓe woni on jamaa mo tawata ko ɗum ɗon woni fiyaake maɓɓe on. Yaani hara ko ko Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam waɗi kon e ko o acci kon e ko o yamiri kon yo waɗe, ko ɗum ɗon ɗen woni ko ɓen woni e mum. Ko hemɓe woni on jamaa fuɗɗanooɗo wowleede fii mum ɓaawo. Ko hemɓe woni ɓen? O wi'i, hum ashaabu Muhammad. Ko ɓen woni sahaabaaɓe Nulaaɗo Allah ɓen sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɓen. Wa man jaa ba'dahum min at-taabi'in. E ɓen taalibaaɓe sahaabaaɓe ɓen, arɓe ɓaawo sahaabaaɓe ɓen, ɗum wiyetee taabi'iina en. Nden yirde ɗon, maa wi'en al-qurunu salaasa al-mufaddala, gireele tati ɗe Nulaaɗo laɓɓini ɗen. Ɗen gireele tati ɗe o laɓɓini, Kala ko wi'etee ko ka diina, si mahaaki e ko ɓee ɗoo waɗi kon, maa ko ɓe yamiri yo waɗe kon, haray ɗum ɗon ko ka sera bugetee, haray pottitike. Gireele tati arane ɗen. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Khairul quruni qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum." Gireele tati arane ɗen. Ko ɓee ɗoo ɗen woni ko ɓe joginoo kon funngitaaki, kornaali, nduggaali, hay huunde alaa e mun si wonaa keñtun ɗum tigi, tigi, tigi. Ko ɗum ɗon wiyetee fitratallahi ɗum tigi, tigi. Ɗum ɗon ko e juuɗe Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe eggi, ko tawata meere naatataa, fenaande naatataa, seytaane yollitataake. Ko e juuɗe Nulaaɗo on ɓe ƴetti wahayu laaɓuɗo poy, ka tawata huunde e ko wiyetee philosophie hari on saa'i araali, belaaɗe araali. Kala ko yowondiri e ɗaɓɓere alhaali fii aduna yollitaaka. Ko ko ɓe Nulaaɗo Allah ɓen sallallahu alayhi wa sallama e hikkiiɓe ɗon ɓen taabi'iina en. Taabi'iina en ko ɓen woni almuɓɓe sahaabaaɓe ɓen, sahaabaaɓe ɓen ko almuɓɓe Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. E almuɓɓe taabi'iina en. Ɓee ɗoo, ɗee gireele ɗoo tati, si ɓee ɗoo innii ko ɗum diina kan wi'i, ta goɗɗo innu huunde hannde kadi, sinaa yo jokku. Hein? Ko nii maa ko nii, ɗum alaa ton. Ɓee ɗoo ko Allah laɓɓini ɓe, Nulaaɗo men on laɓɓini ɓe, o yamiri kadi yo diina kan ƴette juuɗe ɓee. Ɓee ɗoo ko ɓee wiyetee jamaa, Ahlus Sunna wal Jamaa, ko ɓen faandaa. Wa atbaa taabi'iina, e jokkuɓe jokkuɓe ɓen ɗon ɓen, yaani taalibaaɓe taabi'iina en. Wal quruunil mufaddala, e gireele ɓurnaaɗe ɗen no ɓattori Nulaaɗo on woo sallallahu alayhi wa sallama, ko non moƴƴiri. Haa'ulaa'i humul jamaa, ko ɓee ɗoo wiyetee jamaa faandaaɓe ɓen. Wonaa jamaa ɗuuɗuɓe, wonaa wowleede fii mum, ko jamaa gomɗuɓe. Jamaa jokkuɓe goonga, ko ɓen ɗon wonaa wowleede fii mum. Karamokoojo on wi'i, hay si ko gooto woni e goonga, ko ka jamaa o kontetee. Hella ka aqiida. Hara ko gooto pet jokki goonga, haray ko ka jamaa o kontetee. Ko waɗi ko woni e mum kon, ko e ɗum jamaa on woni e mum. Hay si kanko non ɗon on, ko kanko tun woni ɗum. Wal qurunil mufaddala, haa'ulaa'i humul jamaa, wa man iqtada bihim minal mutaakhiriin, e ɓen ñentinɓe ɓe e sakkitiiɓe ɓen, kala e sakkitiiɓe ɓen kadi ñentinɓe ɓee ɗoo rewi e laawol maɓɓe ngol, haray ko ka jamaa kan kadi o kontete. Haa'ulaa'i humul jamaa alladhiina yajibu alal muslimi an yakuuna ma'ahum. Ko ɓee ɗoo woni jamaa ɓe tawata ɓen no waɗɗii e kala julɗo yo wondu e maɓɓe, o jokka ɓe, o golla ko ɓe golli kon, o gollira sifa no ɓe golliri non. Walaw naalahu ma naalahu min al adha, hay si tawi ar heɓude mo ko heɓata mo e tampere. Wa min at tahdidi, e kamba, hulɓineede. Sa accitaali huunde kaari, ko ɗum men waɗay ma. Maa sa waɗaali huunde kaari, ko ɗum men waɗay ma. Sa wi'aali huunde kaari, ko ɗum men waɗay ma. Ɗon kambaaji e hulɓineede, wa min at ta'yiri, e aybineede, hersine. Ɗum ɗon fof, hay si tawi ɗum heɓii mo, haray julɗo bee no tijjii ɗum ɗon. Ko tawata kon salafu en daɗaali, an a julɗo luttuɗo a daɗataa ɗum. Wa min at tahajjumi, ko wiyetee tahajjumu, ko waɗugol ooti hujuumu, ko ɗum woni hawugol. Eɗen anndi si innaama nagge ko hawaynge, ngee ɗoo ɗen haray woni barminaynge. Jooni non neɗɗanke, si tawi ko aybinoowo, yiltoo, o bonna, o ñakkina, haray o wi'aama muhaajim, yaani liggitoowo, hawoowo. Jooni non neɗɗanke jogiiɗo goonga, hay si tawi o hawaama, yo jaɓu. Bi maanaa, yimɓe bula'uɓe ɓen si hawii mo, yiltike e ñakkingol mo, e tufugol mo, e wowlugol mo ko wowli wo, ko ni o sifori. Ko ɓee woni ɗum ɗoo, ko ɓee woni ɗum ɗoo, yo jogo tun goonga on. Tawa accitu few. Goonga on, hay si ko ƴulɓere jogo, tamoɗaa few. Ko ɓee woni kaari, ko ɓee woni huunde kaari, ko ɓee ɗoo woni ni e ni e ni. Ko ɓe woni yiɗa waliyaaɓe Allah ɓe. Ko ɓe woni e sifa ɗum hujuum. Ko wiyetee hujuum ko ko yimɓe ɓen hawata ooti wowlina mo ko wowla ma, wowla mo ko alda. Wiyetee hujuum. Yani haweede, hara o hulataa ɗum. O hulataa aybineede, o hulataa haweede, yasbiru ala haada, o muññoo e hoore ɗum ɗo fof. Wa yatahammal, o ronnditoo sonjaa on e tampere nden e ñakko ngo. Ñakko ko o ñakkintee kon, o ronndo, o wakkiloo, o muññoo e hoore ɗum. Ma dama annahu alal haq, fanni himo hooli himo e hoore goonga. Fala yanharif anil haq, hara o ooñataako gay goonga on, o accita mo, o yaha e belaaɗe yimɓe ɓen, maa e belaaɗe wonkii makko kin, maa e belaaɗe seytaane e yimɓe mum. Bal yasbiru ala ma asaba, o muññoo e hoore ko heɓi mo wo. Wa illa, si tawi o waɗaali ɗum, o muññaaki, o wakkilaaki ronnditaade sonjaa yimɓe ɓen, o wakkilaaki tampineede e aybineede e kambaneede e tampineede, fa innahu sayakunu hadafan lil mughridin. Si tawi o waɗaali ɗum, o muññi, o wonay jooni fampande nde tawata ko kamɓe tigi ko on o huulana. Ko wiyetee hadam, ko ko huulaa kon. O wonii huulanaaɗo wonande ɓee ɗoo aybinooɓe. Ko wiyetee mugharridina, ko yimɓe aybinooɓe e hoore anndaa huunde ko woni wowlude, wowlay aybini. Jooni e misal, ndee yirde men ɗoo. Anndi ko woni o, a waɗay misal e ndee yirde men ɗoo. No woodi woɓɓe, si tawi tun ɓe jokkii sunna on lanni, haray hannde kadi musidal ngal fof no wiyde ko wahabiyaaɓe ɓen. Woɓɓe non ton hara anndaa hay ko no wiyetee wahabiya. Ɓe anndaa. Ko no wiyetee wahabiya. Ɓe anndaa. Kono si innaama wahabiya, haray faamaama ton awa ko ayɓe Allah e Nulaaɗo ɓen. Ko ɓe teddinaa diina, teddinaa waliyaaɓe Allah ɓen, teddinaa sahaabaaɓe ɓen, teddinaa ɓee ɗoo e ɓee ɗoo. Ko ɗum woni ka faamu jamaa ɓe tawata ɓen ko gawgaa'iyiina, yimɓe ɓe faamaa hay huunde ɓen. Ɓe faami? Jooni non, ɗum ko misal tun non. Ɗum ko misal. Bon, goɗɗo, si tawi o jokkii goonga, ɓe takkindiray mo e jokkuɗo fenaande, ɓe siŋindira ɓe ɓe fof. Ɓe siŋindira ɓe ɓe fof. Fii tun yo aybu. Ko ɓen non, ɓen non aybinay ɓe, ko ɓen wiyetee mughridiina maa mugharridiina. Ha? Hita ooti wonu fampande ɓen ɗon. Hay si tawi woni ɓe hewtii mo naa huunde, taw hulu, o taw maako. Ko satti o kadi ɓe yiltitoyto e makko. Parce que jon goonga on, hay si tawi o duñaama ka aranu, yo jaɓu o duñe, o fanka buɗe, kono ko satti o fof artoye e makko kadi. Ñande goo taway ko ko woni e mum kon wonaa. Jon goonga. Yo ŋattudu goonga on o fanka buɗe. Ko satti o ñande goo fof yiltitoyto e goonga makko on kadi. Parce que ko goonga on sakkitoto. Jooni misal raɓɓiɗungal. Ñande goo ari min miɗo maanditi wano telen 70. 70 min mi fuɗɗi tamude juuɗe. En 70. Onsay si men tamiino e juulirde, taway ko aaden gooto maa ɗiɗo. Kono anndi ko ɗum ɓe wi'ayno, ɓe inna ko ɓokkooɓe cooƴi ɓen ni. Wooti watta ni, kono ɓe inna ko ɓokkooɓe cooƴi ɓen. Hannde e ngal laral ɗon fuu, so a naati e juulirde, taway ko wano gooto woni alaa tamude. Gooto. Anndi ko satti o, hita hujuumu on waɗu haa accitaa ko jogiɗaa kon. Ngel tun haa anndaa ko goonga de. Kono non, wota a ŋati tun goɗɗum kadi a anndaa ko goonga ko fenaande. Jogoɗaa. Geru haa anndaa e neele ko goonga ni jogoɗaa ɗon. Ɗon so a jogike ɗon, ko satti o, ko satti, yiiloto, pallito, pallito haa kono artoyay ɗon kadi. Ɗum wiyetee, hita ooti hul ko wiyetee kon taghridul mugharridin e tahriful ghalin e ta'wilul mu'awwilin. Mugharridina en ko ɓen woni ñakkinooɓe goonga, hay si tawi woni ɓe anndi ene ko goonga ni, kono ɓe ñakkina. Digi fii tun yo ñakko waɗu e mum. Yo taw tun ko goonga joguɗaa. Ñakkinooɓe wota hulɓe, ko ɓe wiyetee mugharridin. Ñakkinooɓe goɗɗum, aybina ɗum tigi, liɓa bote mum. Sifa ɗum tun hara ɓe anndaa goonga e fenaande nder ton, ɓe anndaa, ɓe anndaa heewi weeti. Nanoowo tun goɗɗum kañum kadi woola tun hara anndaa. Si naa ɗum ɗaɓɓitu, ɗaɓɓitu. Ñande goo karamokoojo e tere leyɗe Inde ɗen ga, o ari o tawi goɗɗo no yenna goɗɗo, himo aybina mo, himo huɗa mo, himo konti mo ko ka yimɓe yiite on ɗon jeeya. Alaa ko alaa woo. O dari o fanti buɗe, haa oya gayni. O inni enen, wo a yi'ii on mo wonɗaa aybinde? Wo mi yi'aali mo de. Wo ko honɗum no wonɗaa mo aybinande? Wo mi nanu innde makko. O inni a jannganii mo? Wo jooni a yi'aali goɗɗo, a janngaali deftere makko, jannganaali mo. Ko honno tun nanirtaa fii makko, an kadi ukkoɗaa? Na tigi fiyaa junuubu. O inni kasi, o yahi o ɗaɓɓoyi deftere on haa o yi'i. O ɓori ŋaro ngon fii ta oya annditu innde nden, ɓay innde nden woni ñakkinde, hannde kadi ko woni nder ton kon gooto humpaaka. Si innde ñakkinii, ko woni nder ton kon ɗaɓɓitataake. O addi deftere nden, o jonni oya, o inni, "A, mi luɓiima nde ɗo, janngu nde e nder balɗe seeɗa." O inni, "Awa." Oya janngi nde. O aritoyi ka makko kadi, o inni, "Ko honɗum wi'ɗaa? Nde deftere nde mi luɓumaaka, wo ɓuri mayre mi yi'aa." Goonga tun woni tun, Qur'aana e Sunna e konnguɗi karamokooɓe, ɗum tun woni nder. O inni, "Awa, oya mo nannoɗaa no ñakkinee, ñakkinɗaa mo an kadi, ko on wallifii ndee ɗoo." Onsay oya ŋalɗi, o ninsi. Ko ɗum waɗi wota nanu tun no wowlee goɗɗum, on kadi ukkoɗaa wowlaa. A heɓoray e nder ton junuubu ko a anndaa ka iwri. Tefu taw haa anndaa ɗum ɗoo ko non woniri, si an kadi yollitoɗaa. Ko ɓen wiyetee mugharridiina, ko nanayɓe tun no wowlee ko yollitoo, kañum kadi ñakkina ko anndaa, wowla ko anndaa, ukkoo e ko anndaa. Kunna nakhuudu ma'al khaa'idiin. Kala no wowlee o yolloo, ɗum kadi wowla. Ɗum wattaake. Jooni non o inni wo si tawi wonii ɗen goɗɗo wonii jokkuɗo goonga, yo wakkilo hara o ronnditoto tampere ko hewtata mo kon, o wakkiloo hujuumu haweede on e konnguɗi yimɓe ɓen. Ko konnguɗi ɗin woni hawirde. Hinaa wonde ko gala. Na galaaɗi woni hawirde de, ko konnguɗi ɗin woni hawde. Kañum e ñakkingol goɗɗo mo tawata ñakkina ma a anndaa, a nanu tun an kadi wowluɗaa. Ko ɗum waɗi konngol no hulɓinii haa wota nanu tun ukkoɗaa. Wa du'aati suu'i, wa du'aati dalaal. E noddayɓe ɓen e bone, e noddayɓe ɓen e majjere. Oti haray wonii fanfande ɓen ɗon, wonii huulande ɓen ɗon. Qaala ta'aala, Allah hatooɗo on daali hella ka laɓɓingol sahaabaaɓe Nulaaɗo Allah ɓen. O daali, "Was-saabiquuna al-awwaluuna mina al-muhaajiriina wal-ansaar, walladhiina ittaba'uuhum bi ihsaan, radiyallahu anhum wa radu anhu." O daali ɓee ɗoo aranɓe attinooɓe, yaani ko attinooɓe ka diina, ko attiiɓe ka garal, wondugol e Nulaaɗo e sincugol diina Lislaam kan tampa. Ɓee attiiɓe aranɓe ka feruɓe iwi Makka seeni Madiina, e tawanooɓe Madiina ɗon jaɓɓii Nulaaɗo Allah e feruɓe ɓen, e ɓen jokkitiiɓe ɓe no moƴƴiri. Ɓee ɗoo fow Allaahu on jippini e ƴiyal Alqur'aana wonde Allah yarlike ɓe. Kamɓe kadi ɓe yarlike ko Allah waɗani ɓe kon, ko o okki ɓe kon, ɗum ɗon welii ɓe, hawranii ɓe. Allah non yarlataako goɗɗo hara o anndaa e ko o maayi kon e mum, maa ko o maayata kon e mum. Ko waɗi Allah no anndi kala ko waɗata. Banu Aadama anndaa ko banu Aadama maayata e mum, kono Allah annduɗo on ko oti maayata e mum kon, on si inni yarlike mo e mo wuuri, anndi on ko aaden aljanna. Nulaaɗo Allah kadi, sallallahu alayhi wa sallama, kan kadi Allah no anndina mo ko wirnii, ko heeranaaki mo kanko Allah kon. Himo anndina mo ko goɗɗo maayata e mum, o inna o ko aaden aljanna. Ko ɗum waɗi si no woodi wi'eteeɓe al asra al mubassaruuna bil janna. Ko waɗi hari Nulaaɗo Allah anndi ko ɓe maayata e mum kon. Amma non goɗɗo mo anndaa ko ooti maayata e mum kon, ko yo wi'u o no jokki sifaaji e sifaaji yimɓe aljanna. Kono naa yo wi'u o ko aaden aljanna dey, ko waɗi o anndaa ko maayata kon e mum. O ko woni gollude kon, ko golle yimɓe aljanna. Kono yo wi'u o ko aaden aljanna, o anndaa. O no jokki golle yimɓe aljanna, ko sifaaji yimɓe aljanna tun ni. A jaɓanaama. Kono ɓay tun a anndaa ko o maayata e mum kon, a anndaa ko wirnii, naa a Alla, naa a nulaaɗo Alla, ita innu o ko aaden aljanna tigi tigi, wasi a anndii ko o maayata e mum kon. Ko sifa ko o jokki kon e golle ɗe o woni waɗde ɗen, ko golle yimɓe aljanna. Alla non no anndi ko ɓee muhaajiriina e ansaaru maayata kon e mum, ko ɗum waɗi so o daali o yarlike ɓe, mo o yarli o ko aljanna yaata, haala alaa. Ko ɓe mbiyetee muhaajiruuna wal ansaar. Jooni non, Alla manti ɗen golle ɓen wonɓe wiide ɗum. Ko ene wayi so o manti ɗe, ko ɓay ko haanuɓe manteede, haanuɓe wi'eede no ɗum ɗon waɗu, ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala manti wiiɓe ɓen, ɓe wonɓe wiide ɓen. Ko ɗum woni o walladina ko min sigatil madhi, ko wi'ugol istim e wonɓe wowlude ko ko arata ɗo. Walladina jaa'u min ba'dihim. Coobot ɓe iwtirɓe ɓaawo ɓe aranɓe, yaquluna, hiɓe wi'a, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Hiɓe wi'de Allah, yaafo men menen e siɓɓe amen ardiiɓe men ɓen ka liimaanu, wota a waɗu ngañanaandi e konnaagu ka ɓerɗe amen, wonande yimɓe gomɗinɓe ɓen fof, wota a ukku ngañanaandi e ɓerɗe ɓee ɗoo gomɗinɓe ɓen fof, ko yiɗindir hara konnaagu alaa hakkunde maɓɓe. Hiɓe wi'ude kadi, Joomi amen, ko an woni yurmeteeɗo, ko an woni hinnotooɗo, ko an woni yiɗuɗo, ko an woni yurmeteeɗo. Jooni non, fal muta'akhkhiru yaqtadi bil mutaqaddimi, sakkitiiɓe ɓen yo ñentin ardiiɓe ɓen e ɗum. Min ahlil haqqi, e yimɓe goonga, wa ahlil khayri, e yimɓe moƴƴere. Jooni non, an a sakkitiiɗo, a nanii wonde Allah mantii wonɓe insinanaade aranɓe ɓen. An si a hoɗii ɓen, haray hiɗa ka jumla mantaaɗo. Oho. Allah manta goɗɗo, an yennaama, ŋiñaama. O manta mantuɓe on ɗon ɓe insinanii mo, an huɗaa on kadi. Anndi haray a majjiti. Allah mantii wonɓe du'anaade aranɓe ɓen. O mantii ɓe. O wi'i ɓe cooboti ko ɓe woni gollude ko. O jaɓii kadi. Ko ɗum waɗi si ɓe inni wo sakkitiiɗo on, ko ñentin arano on, min ahlil haqqi wa ahlil khayri, ka yimɓe goonga e ka yimɓe moƴƴere. Walaw kana baynahu wa baynahum zamanun tawil, hay si tawi zamanuuji buy no hakkunde maɓɓe, kono sakkitiiɗo on yo du'ano arano on. Yani, ardiiɗo feƴƴude on, sakkitiiɗo arde o muuɗe, o waawaa so wonaa yo du'ano mo, ɓay o anndaa ko maayi mum. O woodani mo ko du'anagol mo. Kala juulɗo, yo du'ano kala juulɗo. Ko ɗum woni ko woodani juulɗo. Amma hay si tawi zamaanu woɗɗuɗo no hakkunde maɓɓe, yalzamu ma kanu alayhi, ko yo liƴu mo kadi e ko ɓe wonnoo e muuɗum kon, mahma kallafahu zalika, kala ko fawi mo, defi mo e sonja wonugol liƴimagol e ko wonnoo e muuɗum kon yo wakkil. Mahma kallafahu zalika. Ko ɗum ɗon fawi mo wo yo jaɓu. Fa huwa yasbiru, hiɗo muñño. Qawluhu, ashaabu Muhammadin, ko faandi e ɓen ɗon, ko minal muhaajiriina wal ansaar, ko ferɓe ɓen iwi Makka acciti galleeji muɗum, acciti golleeji muɗum, acciti jawle muɗum, acciti kala ko wonnoo e mum, dogini diina kan fii yo ka laawol. Ɓay ɓe anndi si kan ɗon masinjinaama, haray ɓe perdi ko ɓe arannoo aduna nafaani. Amma si tawi ko jawdi ndin masinjinaa, maa ko galleeji ɗin masinjinaa, maa kala ko ooti yo acci, maa ko dañƴini heɓude, ɗum ɗon fof mo dañƴini heɓitugol, maa so o heɓaali, o heɓa lontu mum yeeso. Kono si ko diina kan masinjinaa, on ɗon haray ooti perdi, kan ɗon alaa joggu. Ɓe wakkilii noon hawkude ko ɓe jogii kon, ko ɓe jogii kon fof ɓe hawku fii yo ɗum ɗon hisu. Ɓe wiyetee muhaajiriin. Ɓe hisini diina kan. Wal ansaari, tawaaɓe Madiina ɓen jaɓɓii ɓe arɓe, ɓe senndidi e maɓɓe ko ɓe mari kon fof. Hay rewɓe ɓen ɓe senndidi. Anndi feƴƴi ko jelu. Si wonii ɓe senndii jawdi ndin, ɓe senndii hoɗo ko, ɓe senndii hay rewɓe ɓen. Hara yiɗaneede ko haa ɓanndaka. Jawdi ndin ni ɗo mari hasaaba kaari, jooni mi ƴetti feccere, ƴetti feccere. Suudu ndun, miɗo mari saambur hasaaba kaari, ƴetti saambur hasaaba kaari, mi ƴetti saambur hasaaba kaari. Rewɓe an ɓen, ko hasaaba kaari mi mari. Suɓo ɓuranɗo mo, mi acci kammo, so edda makko o lanni jombaama, mi luttira gooto. Si ko ɗiɗo mari, si ko nayo, ƴetti mo faalɗaa, o suɓoɗaa. Sa inni tun ko o min mi faalaa, mi accitay mo jooni, si woni edda makko lanni, ƴettaa. Wiyetee ansaar. Allah subhanahu wa ta'ala manti ɓee ɗoo, ɓee ɗoo fof ko fii en waɗiri ɗum, ko fii diina kan. Li annahum humu alladhina sahibu rasula, ko ɓe wondi e Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa jahadu ma'ahu, ɓe waɗi jihaadi wondude e makko, wa nasaruhu, ɓe walli mo kadi, wa tahammalu diin, ɓe ronditii diina kan. Mo ndaari wano yawmu Badri. Nden ñande hay julɓe ɓen ɗuuɗaa, ɓe 300 ɓe dartii militaire 1000, jogiiɓe aalaaji, tawi kamɓe ɓe alaa, 300 dartii 1000. Kono ɓay ɓe fokkiti, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam lannino ɓe, e ko en wi'i ɗo, en yahay ka en yiltoto. En haɓay ka en accay ɓe. Eya, inni hey ko an, menen ko an men jogi. Hay si maayo waalike ɗo, a lumbii ngo, a inni yo men iwtir ɓaawo men yolloto. Ko Allah anndi men ƴawoyta, men ƴawoyta, ko men yolloto. Sa'adu bun Mu'az, kanko no hoore Ansaariyankooɓe ɓen. O wi'i, menen de, men wi'antaama ko yimɓe Muusaa ɓe wi'unoo ko Muusaa, idhab anta wa rabbuka faqaatila. Menen ko men innata, ko meɗen wondi e maaɗa, inna ma'aka muqaatiluun. Kala ka naɓirɗaa men ko ɗon men yaarata. Ɓee ɗoo, si tawi wonii ɓen, goɗɗo wi'ii no woodi e ɓee mo naatataa aljanna, haray o anndaaka ko honto tigi. Ko honto tigi goɗɗo anndaaka ɗum haray. Ko e bukku bukku waray o tigi. Ɓee ɗoo, hawkuɓe kala ko ɓe jogii fii diina kan. Ɓe wakkilii yeeyude wonkiiji ɗin e jawdi ndin fii diina kan yo hisu kadi. Ɓe wiyetee sahibu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, wa jahadu ma'ahu, fewndo ka sefti, wa nasaruhu, ɓe walli mo, wa tahammalu diina, ɓe rondi diina kan, wa naqaluhu lana, ɓe eggani en ka. Wa humul wasitatu baynana, ko kamɓe woni wonɓe hakkunde meɗen, wa bayna rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, e hakkunde Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ɓe woni hakkunde men e Nulaaɗo. Ko ɓe woni ƴanɗe ɗen hakkunde men e Nulaaɗo. Ko ɓe innata e Nulaaɗo ko ɗum maaki, Nulaaɗo ko ɗum waɗi, Nulaaɗo ko nii waɗi, Nulaaɗo ko nii waɗi. Ko ɓe woni ƴanɗe ɗen hakkunde men. Falladina yasubbuna sahaba, ɓe yimɓe non wonɓe yennude sahaabaaɓe Nulaaɗo Allah ɓen, aw yatanaqqasunahum, maa ɓe ɗuyta darja maɓɓe on, maa ɓe ɗuyta alhaali maɓɓe on fow, yuriduna an yahdimul islam, ɓen ko wonɓe yirbinde diina kan. Kala ɗuytuɗo darja ɓen ɗon on, maa o ɗuyti alhaali no ɓe wa'i non, o inni, oo ɗoo ɗen hari himo kelɗiri ɗoo, kono o kelɗiraano. Maa ɓe inna, oo ɗoo yandi ko nii, ko naafiqaaku wonunoo, maa sifa ɗin alhaaliiji, maa o yenni ɓe, Haray on ɗon ko diina kan tigi tigi o yirdini. Mbiya innahum jaa'u bi hadhihi al-hila. Ɓee ɗoo faalaaɓe yirdinde diina kan, ɓe ɗaɓɓi janfa goo ko ɓe janfora, ɓe addi feere goo nde ɓe yaara e muuɗum. Fa idha takallamu fi sahabati, ɓe wowli e hoore sahaabaaɓe ko boni, wa asqatu qimatahum, ɓe fukki walere maɓɓe on, ɓe liɓi bote maɓɓe on. Ɓe liɓi bote sahaaba en, madha yabqa hina idin, ko honɗum luttata on saa'i, min alwasitati baynana wa bayna rasul sallallahu alaihi wasallam, ko wonata hakkunde men e Nulaaɗo Allah. Jooni, ɓe ñaali diina kan yirbete, yirbinde. Ɓe ƴettaali pitaaki e peeru ɓe yirbini ka. Kono si ɓe yirbinii egguɓe ka ɓen, ɓe tuumii ɓe, ɓe yanii e ɓe, ɓe yennii ɓe, ɓe aybinii ɓe, ɓe innii ɓee ɗoo ko heeferɓe, ɓee ɗoo ko nii e nii, haray ko diina kan ɓe yirbini. Ko oo hiila ɗoo ɓe yaari e muuɗum, ɓe faalaa yirbinde diina kan, kono ɓe maraa feere ɓe yirbina egguɓe diina kan. Ɓe jooni e misal, wano hadiiseeje Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗen, konnguɗi maɓɓe ɗin e kuuɗe maɓɓe ɗen. Si ɓe liɓii bote filliiɗo on, haray maanaa muuɗum kon ko fillaa ɗon yani. Ne, si goɗɗo innii e nen Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko nii juuliri, ko fillii ɗum ko kaariijo. An a arii a innii on kaariijo filliiɗo ɗum ko keefeero. Goɗɗo jaɓay ko fillii. O jaɓataa ko fillii ɗum. Haray ɗon ko diina kan yirdinta. Jooni non ɓe tawi ɓe egguɓe ka diina, yo ɓe ay non. Maanaa o eggata o woni ɗon, o arta ka maɓɓe kamɓe. Ɓe longinay mo konngol ngol o wowlata, wano keefeero longinirtee laa ilaaha illallah nde no silma. Ko ɓe longinta mo ɗon ko yo o wi'u huunde kaari, laa ilaaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Kaariijo e mo ɓe yiɗi, ɓe bambani, ɓe inna on ɗon kadi ko Nulaaɗo Allah, maa o ko konko ɓurtuɗo Allah. Si ɗum ɗon feƴƴii, yo ooti seedo wonde Abu Bakr e Umar ko ka yiite yaha. Ko non ooti wowlirta. O seedo kadi wonde Aisha e Hafsa ko ka yiite yaha. Ko si o wowlii ɗum ɗon, haray o naati e laawol maɓɓe, ko laray o yolli. Ko non ooti sirlirta. Hay ka seni ko jiɗɗo waɗa. Hara ni ɗen jooni goɗɗo no e leydi goo, goɗɗo no e leydi goo, so inni an miɗo faalaa ko naata ka fedde mum. Ɓe inna awa ƴetti ɗon, awa. Wi'u huunde kaari, o wi'a. Wi'u huunde kaari, o wi'a. Ɓe inna awa, wala, a naati. Subhanallah. Ko ɗum no nafata goɗɗo. Si woni Abu Bakr e Umar, Usmaana, Ali, asara mubashshariina bil janna, sifa ɓen on naataali aljanna, ko ko naatata? Ko ko naatata? Haray wonɓe yeddu aljanna alaa? Yo immo Allah, dani. Si ɓee ɗoo woni ayɓe Allah, haray ko woni giɗo Allah on? Subhanallah. O wi'i, wo jooni non wo ɓee ɗoo, faandaare maɓɓe nden ko yirbingol diina kan, kono ɓe addi laawol go'o e janforgal go'o, ni ko ɓe yirbinira diina kan. Si ɓe liɓii waɗe sahaabaaɓe ɓen, ɓe liɓii bote maɓɓe, haray hannde kadi ko woni hakkunde men e Nulaaɗo Allah alaa. Fa qasduhum qat'u silati bis-sabiqina al-awwalina, faandaare maɓɓe nden ko taƴugol jokka ngal, wongal ngal hakkunde aranɓe ɓen, acciiɓe ɓen e diina aranɓe ɓen, minal muhajirina wal ansar, ferɓe ɓen e ansariyankooɓe ɓen, hatta tadilla al-umma, moftere majja. Si woni hakkunde men e Nulaaɗo Allah, wonɓe ɓen jannude en hakkunde men e Nulaaɗo Allah, holla ko ɗum Nulaaɗo maaki, ko ɗum ɗon o waɗi. Ko kamɓe woni ƴanngal ngal hakkunde men. Si ngal ƴanngal ɗon heli, lumbire mon ɗon. Haray lumbataake ka. Jooni non haray mofte ɗen majji, wa illa fa man alladhi hamalahum ala sabbi sahaba. Si wonaa ɗum ko e ɗum defi ɓe e yennugol sahaaba. Hal baynahum wa bayna sahabati musahana. Hara konnaagu no woodi hakkunde maɓɓe e sahaaba en, fii maalin e fii jawdi, aw nahwihi maa ko nanndi e mum. Arɗo e ndee yirde ɗoo, hakkunde makko e sahaabaajo, gollondiral waɗi hakkunde maɓɓe, a wañata. Ko añiri mo, ko mone yirbingol diina ka. Ɓay hinaa gollondiral jawdi woni hakkunde maɓɓe. Hal sahaba adahum, hal sahaba talkini ɓe, ɓe kafaali yirde. Wa baynahum wa bayna sahabati qurumun mutatawila, no hakkunde maɓɓe e sahaba gireele ɗuuɗuɗe, juutuɗe hakkunde maɓɓe. Ko honɗum ɓe waɗi ɓe? Huunde ɓe waɗaano. Kono ɓay ko ɓe contre diina kan, ɓe liɗi Makka, ko ɓe ɓe liɓa goɗɗe sahaba en, fii no diina kan kadi yaɗira. Walladi hamalahum ala hada bughdu qulub. Ko defi ɓe ɗum ɗon, ko konnaagu wongu ka ɓerɗe, li anna sahaba hum alladina hamalu hada din, ko ɓay ko ɓe sahaabaaɓe rondi kaa ɗo diina hewtini en, ko mone ɗum ɗon ɓe woni ɓe yeeɓirde. Mone ko ɓe addi diina kan kon, ɓe faalaaka ɓe yo diina wuuru. Fahum yuriduna an yaqta'u sila bayna rasuli wa bayna ummatihi, ɓe faala taƴude jokka ngal wongal hakkunde Nulaaɗo on e mofte makko ɗen. Hatta yasquta hada din, haa ka diina yana, hada huwa qasduhum, ko ɗum woni faandunde maɓɓe nden. Qawluhu, ko maa ko wa hum ahlu sunna wal jamaa, ko ɓen sahaabaaɓe wiyetee ahlu sunna wal jamaa, ay ko faandi ɗum ko ashaabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ko wondiɓɓe Nulaaɗo Allah ɓen, walladina jaa'u min ba'dihim, e ɓen iwtirɓe ɓaawo maɓɓe jokkuɓe jokki, alladina taba'uhum bi ihsanin, ɓen jokkuɓe ɓe no moƴƴiri, hum ahlu sunna, ko ɓen woni yimɓe laawol Nulaaɗo Allah ngol, ahlu tariqa sahiha, yimɓe laawol sellungol, wa hiya sunnatu allati, ko on woni sunna, allati yashrahuha fi hada alkitabi, on sunna mo o karamokoojo woni sarhude e nder ɗo deftere, sarhu sunna. Sarhugol sunna mo tawata on ko on o jokki ɓanginangol e ko woni on sunna e nder ɗo deftere. Qawluhu wa hum ahlu sunna wal jamaa, wa humul jamaa al haqiqiyya, ko ɓen wiyetee jamaa haqiqaajo on, wa amma ijtimaa'u ghayrihim ala umurin batila, amma timmondirgol tanaa maɓɓe e hoore piiji meerenteeji, fa haa'ulaa'i laa yusammawna al jamaa, ɓen wonɓe timmondirde e hoore fenaande, ɓee ɗoo wiyataake jamaa. Wa in kaana adadan kasiiran, hay si tawi ko ɓe buy. Ko ɓe ɗuuɗi o, ɓee ɗoo wiyataake jamaa. Ko faandaa e jamaa, ko jokkuɓe ko feewi kon, hinaa jokkuɓe ko ɓoyni. Jokkuɓe ko ɓoyni kon, ko ɓe ɗuuɗi o, hinaa ka jamaa ɓe kontetee. Jokkuɓe goonga ɓen, ko ɓe fanɗi o, ko ka jamaa ɓe kontetee. Allah daali fii ɓen ɗon, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Hiɗa sikka ko ɓe buy, ɓe mooɓi, kono ɓerɗe ɗen no seeri. Ko waɗi? Ko fenaande ɓe jokki. Jokkuɓe fenaande fof, ko sakkitoroyta, ko unondiroygol. Fal jamaa man kanu alal haqqi, ko wiyetee jamaa, ko wonɓe e hoore goonga. Falladi yaqulu ana ma'al hizbil fulani, wi'ɗo miɗo e fedde kaariire, hada fi hizbu jamaa, o wi'a, e nden fedde nde jamaa non buy no ɓaawo mayre. Wa antum taquluna, onon le hiɗon wi'de, ilzamul jamaa, jokkee jamaa, wa haa'ulaa'i jamaa, ɓee ɗoo ko jamaa. Fa naqulu lahum, wi'anen ɓe enen wonɓe ɗaɓɓitude goonga ɓen, man qaala lakum inna haa'ulaa'i humul jamaa? Hombo wi'i on ko ɓee ɗoo wiyetee jamaa wonɓe ɓen e goonga? Al jamaa man kanu alal haqqi, ko wiyetee jamaa ko wonɓe ɓen e hoore goonga, wonaa ɗuuɗuɓe ɓen. Wonaa ɗuuɗugol ngol woni jamaa, ko wonɓe e goonga ɓen. Man kanu ala sunna, ko wonɓe e sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam, haa'ulaa'i humul jamaa, ko ɓen wiyetee jamaa. Wonɓe ɓen e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam, konnguɗi makko, e kuugal makko, e tabintinanɗe makko, ko acci kon ka laawol feeñungol, laawol ɓenngungol, o inni ko ngol ɗon woni laawol an ngol, ko wonɓe e ngol ɗon ɓen woni jamaa, hay si tawi ko ɓe seedaaɓe. O wi'i, qawluhu, faman lam ya'khudh anhum faqad dalla wa ibtada. O wi'i, ko karamokoojo on wi'i kon, mo ƴettaali e juuɗe ɓee sahaabaaɓe, haray o majjii, o bidiinike. Ay, man lam ya'khudh diinahu ani sahaaba, maanaa mum ko mo ƴettaali diina mum immorde e ɓee sahaabaaɓe, alladhiina hum naqalatul kitaabi was sunna, ɓen ɓe tawi ko kamɓe woni egguɓe deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo makko on, falaysa alal haqqi, haray oo ɗoo alaa e hoore goonga. Mo jokkaali egguɗo deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on, haray on ɗon ko goɗɗum goo faalaa sincude, wonaa goonga woni e muuɗum. Ɓee ɗoo ko kamɓe eggi ko ari kon, ɓe eggi e mo ari e mum on, ɓe janngi kadi e juuɗe makko, ɓe yi'i ko o waɗi kon, ɓe ñembi. Si goɗɗo non inni ta jokku ɓen, haray ko yillingol diina kan, wooti woni. Fa idaa tu'ina fiihi, si tawii ɓee ɗoo yuwaama, Fasada naqluhum, haray eggande maɓɓe nden boni. Wal iyadu billah. Wa qasdu a'da'illahi wa rasulihi ibtalul islam. Faandunde ayɓe Allah ɓen e Nulaaɗo makko on ko bonnugol lislaam on. Lakin ja'u bi hadhihi al-hilati al-khabisa, kono ɓe addi ka jamfa soɓuka, nde feere soɓunde, li ajli an yafsilu bayna al-mutaakhirina wal mutaqaddimina, fii yo ɓe senndu hakkunde ardiiɓe ɓen ka sahaaba e sakkitiiɓe ɓen ka jokkuɓe ɓe minal muslimina e julɓe ɓen, hatta yashhura ibtila'ul mutaakhirin, haa newoo moɗugol sakkitiiɓe ɓen, wa yashhura ijtiraruhum, newoo bookugol ɓe pottina ka goonga, natta ɓe ka fenaande. Ko ɗum woni faandu gayɓe diina kan. Ko ɓe taƴu jokka ngal hakkunde men e sahaabaaɓe egguɓe diina kan, ɓe hiña ɓen ɗon. Si woni egguɓe diina kan hiñaama, haray diina kan yani. Gooto hoolataako ko diina kan wi'i hannde kadi. Si woni egguɗo yewtere maa egguɗo golle hiñaama, innaama on ko fenoowo, on ɗon ɓen ko keefeero, on ko naafiqiijo, on ko gaño Allah e Nulaaɗo. Haray ko ɗum wiyetee ko eggaa ɗum, ma laawol e waɗete. Egguɓe ɓen Alqur'aana on e Sunna on, si ɓee ɗoo hiñaama, haray Alqur'aana e Sunna hittaama ɓe tete. Ella ɓen ɗon. Ko ɗum ɗoo woni faaminde non, ayɓe ɓen ko ta Alqur'aana e Sunna hitti. Ko ɓe anndi si Alqur'aana on e Sunna on hittaali, haray diina kan yani. Amma ida tabatu bil jama'ati al ula, amma si ɓe fiɓondirii e jamaa aranɓe ɓen, ɓe tokkondirii e ɓen ɗon, wa bil kitaabi wa sunna, ɓe jokkondirii e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo makko on, falam yashhula, haray newataa ko majjingol ɓen, bal yastaniru, haray no mahalɗi, ijtiraruhum bi idnillah, kookugol ɓen ɗon itta ɓe ka goonga, natta ɓe ka fenaande e duŋayee Allah, haray ɗum ko mustahil. Yani ɗum ko ko mahalɗi, hinaa ko wasa few. Si goɗɗo jogiiɗo deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo makko on, himo ŋati ɗon, o jokkondirii e egguɓe ɗum ɓen ka jamaa aranɓe, haray newataa ko majjingol on. Jooni non, eɓɓoore maɓɓe nden ko senndindirgol egguɓe kitaabu wa sunna e gire sakkitiiɗe ɗen, digi fii yo ɓe majju. Qawluhu faqad dalla, ay dalla anil haqq, haray o majjii e goonga, wabtada, o bidi'ike. Al bid'a ma kana min al ibadati aw al i'tiqadati aw al aqwal. Ko wiyetee bid'a, ko ko woni ka dewal, e ka dewe, e ka piɓle, maa ka konnguɗi, wa laysa alayhi dalilun min al kitabi wa sunna, hara ɗin konnguɗi e ɗen piɓle e ngal dewal alaa dalil ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum wiyetee bid'a ka aqiida. Amma bid'a on ka luga, hinaa on woni bid'a ka sariya. Yimɓe goo no sikka ko wiyetee bid'a ko ko kereyaa fof no wiyee bid'a. Bid'a ko ka diina ɗum naatata. A nanay innayɓe ɓen bid'a moƴƴo no woodi, hiɓe waɗa misal e piiji gollaaɗi ɗin. Ɓen na enen, on micro mo jogiɗaa ɗo, hari on no woodi fewndo Nelaaɗo? On courant fewndo Nelaaɗo? On téléphone, hari no woodi fewndo Nelaaɗo? An ɗum kadi ko bid'a. Ɗum ɗo na bid'a wiyetee ka sariya. Ko wiyetee bid'a ka sariya, ko ko yollaaka nder dewal ko alaano. Maa konngol yollitiingol e konngol Nulaaɗo hara woopondiri. Maa ɗum ko woopi e ko eggaa kon e diina kenca kan, alaa dalil ka deftere Allah, alaa dalil ka sunna Nelaaɗo. Ko ɗum wiyetee, ko wiyetee bid'a ko ka luga, wonaa bid'a ka sariya. Ɓe senndindire.